Convention ko convention bu ganduda in moje leydi ndi convention fayu ko pikim andi pikin in heewi bandiraabi in heewi wonbi don taw nungudir don feewani sabu ndiyam in tampini bi seeda handi non minene AFD minen tinni ni convention mo ganda ko 30 milliards he idi dewdi seeda pour wallude bi lubi mbawi hodirdi don taw im danta cadel mabbe im dannyo ko assainissement mabbe nannum sa su tobi ndiyam dam ma waaw dandi hodi rewi mabbe mbadani aussi galedi ma pewnditi mabbe aussi njangini su ku wayno no wadi no bi poti hen wodi taw im tampita dum fofu im jaa heku signina ko joni hakkude men AFD.